بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. غير من هفني ونكف نقول الإسلام وني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندي بو الله شيني دو ودي إن هوا كتسرية من النساء والأطفال. تون شفتوري إن دون نبولو على تربية اجتماعية. هاي نجوتي نوها على نيدي جنيامغو. goɗɗo rabbo ɓikkoy se o holla koye neediji ñamgo bo, ngam ñamgo ɗo mari neediji ɗi islama, no hani ɓi adama ñamra, no joɗorto, noyni ko larani ñamdu man, ko o wiyata to oɗo fuɗɗa ndu, ko o wiyata to o timmini, ko nandi banni. To aran man kam ɓi adama to wari ñaman ɗo loota juuɗe mum, to timmini ñamgo bo loota juuɗe mum. Ngam Abu Dawud filli be Tirmizi daga to Salman al-Farisi وإن الله صلى الله عليه وسلم وي بركة الطعام الوضوء قبله والوضوء بعده. وي كوني البركة نيام دوكام هاغو دهبة بركة ها ماروكام لوتو جودة ياكي تواري نيام غو بيتو تيميني بو لوتا جودة. ابن ماجه في اللي بي بيهاجي دغتو أنس بن مالك وي مناني الله صلى الله عليه وسلم دويا من أحب أن يكثر الله خير بيته فليتوضأ إذا حضر غذاؤه وإذا رفع وإذا حضر غذاؤه وإذا رفع. واتو ويتا حديث والمنبو moyidi alla duddina mo khairu ha sare mako padi o lotu juude mako to ni nyamdu mako wari jodake. E non to ndu sottinama bo to timmini ñamgo kanjum woni non. To timmini ñamgo bo wato ɗo bo hande o loota juuɗe maako. Nono bismaago ha fuɗɗugo ñamgo to timmini ñamgo bo wiya alhamdulillah yetta Allah. Ngam ko Abu Dawud filli be Tirmidhi daga to Aisha galat, Aisha man wi qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam o ine laado Allah wi إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى فإن نسي أن يذكر اسم الله تعالى في أوله فليقل بسم الله أوله وآخره. وي توني غوتو مودون نيامان وإنا الله toni hande o yejjiti innugo Allah ha fuɗɗode ñamgo bo to o timmini o wi'a mi fuɗɗiri be inde Allah ha fuɗɗode ñamdu ndu be haragare maaru fu. Imam Ahmad filli be tana mum fu annabijo sallallahu alayhi wa sallam toni o ñaami o ɗo wi'a alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. O ñaami o timmini o ɗo wi'a yettore wonani Allah mo ñamni min yarni min waɗi min julɓe. ɗo bo ɗum hujja ha yettugo Allah to timmini ñamgo. Nonno o hollita ɓikkoy tata koye aybina ñamdu. To fottani koye ma koye ñaami, to fottanay koye bo koye acca, amma ta koye aybina ñamdu man. Ngam Imam Bukhari be Muslim filli daga to Abu Hurayra nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ma aba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ta'aman qat. Nelaɗo Allah meeɗay aybingo ñamdu sam, in ishtahahu akala wa in karihahu taraka. To suna manduma o ñaami, to o wañi ndu bo o acca tan amma o wolwata. Nonno rabbo hollita ɓikkoy ko ñamra be jungo ñaamo be bo ko heddi be maakoy ta li o yeesa ha yeeso goɗɗo. Ngam Muslim filli daga to Amru ibn Abi Salama o wimi laatinomi derkejo ni ha hande lesnelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, se jungo am laati ɗo dilla ha ñamdu ha mi yiɗi fu yaha yeesa ha ɗo ha nder le'al, wato ngo ɗo dimbo dilla ha ɗo sene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi'ata mi ya gulam, ya derkejo innu Allah sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik.
annabijo holliti mo wimo innu Allah wi'a bismillah to a fuddan nyamugo a nyamra bo be jungo ma nyamu bo ha ko heddi bema to a yesa ha ko woni ko heddi bema ta adilla ya yesa ha yeso goddo non tata ayi a tayre wonde ha yeso goddo a liwo ya hosande hosu dede ko Allah yedi ma woni ha yeso ma dum do rabbo ekkitina dum bikkoy iga koy pamaro non rabbo hollita bikkoy ta ko nyama koy do tuugi goddo do wali ko do tuugi do nyama dum wodai go kam ma dum do mari hande torra ha wakkide jamu fu nono dum do holla bo zahira maunitare ngam bukhari filli daga to abi juhaifa wahab ibn abdullah ko bo hande wahab ibn abdullah badal ha abi juhaifa o wi'ata laado Allah sallallahu alayhi wa sallam ma wi la akulu muttaki'an mi yamata mi do tuugi muslim bo filli daga to anas o yinela mi yine laado Allah sallallahu alayhi wa sallama wato odo jodi odon hande jodi ha dow leddi odo jodori jodorde maako nden bo odo darni korle maako odo nyama dibinoje to o hofaki kadi o dumanaki o tuggaki yidama bo bi adama to do nyama do wolwa tata wi'a acci wolde sam do nyama ngam muslim filli daga to jabir o winelaado Allah sallallahu alayhi wa sallama yamino yimbe mum haako be mbiata min ngala haako kasina hande khallu on min mari vinaigre ci annabijo wi be gadda dum de be gaddi dum do annabijo do nyama o do wi'a ni'mal udumul khall o wi takay kam ma dalla wato vinaigre ma dalla takay kam lati dum vinaigre o do wi'a banni kadi o do wolwa to do holli en golde man dagi dum bi adama to do nyama saha ke bo daga to annabijo sallallahu alayhi wa sallam o do yewta be sahabo en mako yake o do nyama ha munasabaji duddi to non to goddo hande wari ha yimbe o nyami bo yidama o do'ana be dum do man fu se rabbo hollita dum bikkoy ngam Abu Daud be Tirmizi filli daga to Anas ibn Malik annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wari ya Sa'd ibn Ubada to sai on go waddi wato tamseje waddi wato bured be nyebbam sai annabijo bured zamanu mabbe kadi sai annabijo nyami baawo man annabijo wi aftara indakumus saimun wa akala ta'amakumul abrar wa sallat alaykumul malaika annabijo wi ata sumi be ngewi hamon e himbe sati be salihi en wono be nyami nyamdumon e malaika en boddo ani on to kadi dum man do wato goddo do'ano himbe be o nyami hamu non tata goddo suwo ha nyamdu to wodi mo buri mo duubi don o rena se to fuddi nyamgo taw ngam muslim filli ha deftere mum daga to Huzaifa o wi min lata keno to ni hande ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam min gardi be mum ha nyamdu do min libata juude amin setu ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam fuddi tawon warta o fuddata won o liba jungo mako nden min pudda minin bo kunna idha hadarna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ta'aman lam nada aydiyana hatta yabda rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa yad'u yada ni kadi to be sahabo en don no nyamda be annabijo be ciwata ko seto o suwaki non ande muslim filli hadise wol nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah take dede to nyamdu bo mustan koli mako dum mando bo sera bo holla dum bikkoy to be nyami be timmini do be mustakoli ngam nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah take en bi idha akala ta'aman laika asabi'ahu thalath to nelaado Allah nyamdu do mustakoli mako tati nyamretedi do en andi bi adama nyamran be babaru e sapordu hande e chakaru idon bi adama nyamrata acca dada cimatel be cimatel kam to nen annabi jowi iza sagada lugmatu ahadikum falyakhudha wa liyumit anha al-adha wa liyakulha wa la yad'ha lish-shaytan annabi jowi to longere goto mon do'ake o hosande o itta salte ha mare o nyama de taw acca nande shaytanu to kadi non sabo en bi be umrama be bira le'al
ngam annabijo wi innakum la tadruna fi ayi ta'amikumul baraka on anda hatoy barka woni ha nyamdu mondo e go haje ko on acci on biiraydo kanju kadi bikkoy o holla bikkoy mustugo ko li be biirugo fu non o holla be needi njaram yaake to be ngari fuddugo yargo be bismo to be timmini be getta Allah be jarda bonde tati yara sukka pofde lora ta itta lora fayin yara lora itta banni hande tati. Tirmidhi fili daga to Abdullah ibn Abbas o ina lado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi la tashrabu wahidan ka shurbil ba'iri walakin ishrabu mathna wa thulatha wa sammu idha antum sharibtum wa ahmadu idha antum rafa'tum. Annabi jowi atayo tanjare ende wore non no bana yarugo ngeloba sukka non do fofa nder man do yara do tambade non amma njare ende diddi ko nde tati to non wato kanjo walakin ishrabu masna wa thalatha wato njare didi be tati nde didi ko bonde tati inde Allah boto on do njara to on timmini bo gette Allah to ni on timmini yargo to wanyama bo yardugo ha hunduko buuta ko ha hunduko hande faandu marndu ndiyam se goddo facca on yara ngam Shaykhani Bukhari e Muslim fili daga to Abu Huraira raha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an yushraba min fi as-siqa limunafati ash-shurbi lidhawq al-ijtima'i o wi filla manila do Allah sallallahu alayhi wa sallam hadi yardugo ha hunduko boro wato bana hunduko buuta masalan tabi adama hosani wada yarda tabi adama yarda non ngam to no yande goddo yi o yardi non man do nefan ndiyam man foti bo ande to o yardi be majam do nyawdo no nyawman rabo dum ukko ha ton kala mo yari baawo fu nyawa. Islam mari ne diji tilimdi derdabe ha Islam do wala ko ngakiri en ko dume wakire laabe ndam wakire hande nedi social ko nan bat Islam do mari to wanyama bi adama to do yara bo fufa ha nder ton ngam Tirmidhi filli daga to Abdullah ibn Abbas o wi annabi sallallahu alayhi wa sallam hadi fofugo ha nder kakil tata bo fufe fu ha nder magil en andi fofugo be fufugo man do ka pat dum elnidu to bi adama wari hosi ndiyam ni masalan hata sawodo yara fu hander man do fofa ma bu goddo fere hosa ndiyam ayawda o salte o yi haton ha o fufa o sottina salte man ha hed o yardata do o yara go kam huma kare nde yottini ma handiyam mardam salte fo a yarata ndiyam do fesi amen do hano kuje godde kan ndiyam man do sadi amma men do ndiyam do fesi a wawai a yari ndiyam labdam hande treta adam kam ndiyam non man a yarata ka hebule labdam a yara ko yari ndiyam dam be salte ha a fufa a itta salte man do na a itta ma dakkito ha sera den a yara foti ado yara man do salte man a foda dum be pofde ma dum loro dum wara a moda dum nyawne ko yottinta goddo huma kare ha banni Islam holli en kuje paddirdirabe julbe to non yidama hande bi adamajo o yara o nyama yake o do jodi na o do dari dum wonay nder nedi nyamgo do dari ko yargo do dari ngam Muslim fili daga to Anas ibn Malik daga to annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu naha an yashraba ar-rajulu qa'iba qala qatada faqulna li Anas fal aklu qala dhalika ashar ato wiata yo annabi jo hadi goddo yara o do dari sai min jami qatada nyamgo bo o wi kanjum da nyamgo do dari bo o wi kanjuma buri hallugo. Riwaya Muslim no fili ha annabi sallallahu alayhi wa sallam daga to Abu Huraira o ila yashrabanna ahadun minkum qa'iman faman nasiya falyastasqi o wiata yo tata goto mon yara o do dari e to yejjiti o yari o do dari bo lo o tutadam ni o wiri ha riwaya do to amma kadi yargo do dari man dum do dagi bo derdirabe kanjuman do dum do dagi ngam fillama hande yargo do dari man do to kadi kanjuman do bo dum wari ga dum holla goddo dagago majum yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra amma der nedi goddo jodo on yara walakin to yari o do dari man bo dum dagi dum
e nonno ta goɗɗo yarda be kakel kangeri ɗo pat o holla ɗum ɓikkoy iga koye pamaroy nonno kakel cardi fu ngam bukhari e muslim filli daga to ummu salama nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wi allazi yashrabu fi aniyati lfiddati fa innama yujarjiru fi badnihi nara jahannam. riwaya muslim o wi man shariba fi ina'in min dahabin aw fiddatin fa innama yujarjiru fi badnihi naran min jahannam. to ɗo bo ko o holli en ha hadisewol ngol o wini laaɗo allah wi goɗɗo mo yarata ha kakel cardi oɗo sawwita yiite ha nder reedu maako umoɗata waɗa gudɗo ɗum yiite on ɗo hoola ha nder reedu maako. e nono muslim bo filli mo yari ka ha kakel kangeri ko cardi oɗo sawwita yiite wato umoɗata ɗo gudɗo ɗum yiite on o moɗata ha reedu maako. to kadi ɗo man ɗo ɗum holli en kanjum man bo se goɗɗo dayto ɗum dayr men ma nyamrugo be kakoye man ɗum mawnitare ɗum hollugo mawnitare on. islama bo ɗum diina yankinare. nonnon tata goɗɗo nyama hebbina ndera pek bo ɗum man ɗo bo se rabbo o hollita ɗum ɓikkoy. goɗɗo kam o senda reedu maako ka geɓe tati wakkere yebre woore o nyama yebre woore bo o yara yebre woore bo o foofira. ga imam ahmad filli be tirmizi be tana maɓɓe fu daga to nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam o wi ma mala adamiyun wi'an sharran min batni bi hasabi min adama lugay matin yugimna sulba fa in kana la budda fa'ilan fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. o wi ha hadise wol ngol wala boro ɓi adama hebbinta ɓuri hallugo dininta ndera mako nga. hey ɓi adama ni longoy pamaroy koye o nyamata koye ɓooca ɓaawo maako mana o wurda be maako heyi mo. e to laatake wala se ko bo o ɓurnan non bo nden kam hande o senda reedu man geɓe tati yeɓre woore je nyamgo woore je yargo woore bo je foofugo. to kadi nonnon nediji silminago bo se rabbo o holla ɓikkoy no koye cilminorto se silmino. ngam allah ceniɗo wi ya ayyuha alladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha ha suratu nur aya 27. allah wi ya onon nuɗɗinɓe ta naste cuuɗi tana cuuɗi mon se to on ndungtini on cilminake ha dow himɓe maaji. ha feere o wi fa iza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba fu a suratu nuri man aya 61. o wi to on nasti cuuɗi cilmine ha dow ko'e mon to wala mo wonton on mbiya assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin on cilmino hande ha cuuɗi man ko wala goɗɗo mo wonton fu. to annabijo sallallahu alayhi wa sallam o umri ummatore maako haala silminago. imam bukhari filli be muslim daga to abdullah ibn amr ibn al-as o wi goɗɗo feere ƴami nelaɗo allah ha nder islama ka ɗume ɓuri. annabijo wi toɗ'imo ta'ama wa tagra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. annabijo wi a ñamna himɓe ñamdu a silmino bo ha dow goɗɗo mo a andi be mo a anda fu. imam muslim filli daga to abu hurayra o wini laaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wi la tadkhulu ljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. annabijo wi on nastata aljanna seto on nuɗɗini on nuɗɗinta bo seto on giɗotiri mi handititta on dow hunde to on kuwinde on giɗotiran nan janje silminago hakkunde mon. en mbi holla ɓikkoy no koye cilminorto kanjum woni o yecca koye goɗɗo mo silminto ɗo o wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ni o silminorto. mo jaabotomo bo wiya wa aleykum ssalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. to goɗɗo cilmintoɗo man ko o laati o gooto fu banni on. to kadi ɗum ɗo ɗum nediji islama. abu dawud filli be tirmizi daga to imran ibn al-husayn o wi goɗɗo feere wari no ha annabijo wi assalamu aleykum nonnon tukur banni. annabijo jaɓani mo silminago o jooɗi se annabijo wi sappo. goɗɗo feere bo wari wi assalamu aleykum wa rahmatullah o ɓeddi kanko bo wa rahmatullah. annabijo jaɓani mo silminago se annabijo wi nogas goɗɗo go jooɗi.
tataɓo bo wari wi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kanko bo o ɓeddi wa barakatuhu ha dow ɗiɗaɓo. annabijo jaɓani mo silminago o yahi o joodi, sey annabijo wi 3. wato wiɗo assalamu aleykum heɓi mbar jaari 10, wiɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi heɓi mbar jaari 20, wiɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh heɓi mbar jaari 3. kadi kanjum ɓuri hanugo goɗɗo timmina kadi. imam bukhari be muslim filli daga to aisha o wi qala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hada jibrilu yakra'u alayki salam, annabijo wiyata mo ndaɗo jibrilu on wari o hofnima bo. qalat sai aisha wi wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ni aisha jabori kadi timmini pat. o andina ɓikkoy nediji silminago, wato wa'iɗo on silminto ha dow yahowo be kosɗe, yahowo be kosɗe bo silminto ha dow jooɗiɗo. himɓe famarɓe on silminto ha dow ɗuɗɓe, pamaro on silminto ha dow mawɗo. banni nediji silminago wayi. ngam imam bukhari e muslim filli daga to abu hurayra nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wi yusallimu rakibu ala almashi walmashi ala alqa'id walqalilu ala alkathir, wa fi riwayati albukhari yusallimu alsaghiru ala alkabir. hadisol man ngol wi nelaɗo allah wi goɗɗo ba'iɗo silmino ha dow yahowo be kosɗe silmino ha dow jooɗiɗo, himɓe famarɓe silmino ha dow ɗuɗɓe. ha riwaya bukhari o wiri pamaro silmino ha dow mawɗo. nonno o haɗa ɓikkoy hande nandidingo be himɓe feere ha silminago maɓɓe. ngam tirmisi filli daga to amru bnu shu'aib, kanko bo en andi oɗo filla ha baba mako ha mama mako en bo ha mama mako. o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi laysa minna man tashabbaha bi ghayrina wala tashabbahu bil yahudi wala bin nasara fa inna taslima al yahudi al isharatu bil asabi wa taslima an nasara al isharatu bil kaf bil akuf. to kadi annabijo wi'ata ha ɗo kala mo nandini be tana en amin par wonday be amin. to a hosi silminago himɓeji woɓɓe feere on aɗo silminoro a wonday be julɓe. annabijo haɗi nandidinago be himɓe feere. o wi silminago woɓɓe feere ma sappoto be kooli, silminago woɓɓe feere bo sappoto, wato ɓangtan jungo newre ɗo ni. to kadi ɓen man ka futa nandidine be maɓɓe. en mbi ha himɓeji woɓɓe feere wato no ɓe cilminorto ɓe ɓangtan hondu, woɓɓe bo ɓangta jungo. to patta mbaɗe onon julɓe ka mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ni on cilminorto. nonnon hande goɗɗo eltowo ɓikkoy ɗo to o wari ha makoy o silmino ha dow makoy, famarɓe silmintono, famaro on silmintono ha dow mawɗo, amma nde o andino nedi kanko on wari tawi bo ɓe ɗon jooɗi, en andino bo yahowo on silmintono ha dow jooɗiɗo, garɗo on silminto ha dow himɓe ɓe o tawi, nden ka rabbo man to o wari o yetti o silmino ha dow ɓikkoy ha o wona koye silminago, ngam o andina koye nda no woni. annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha ko bukhari be muslim fillani en daga to anas annahu marra ala sibyani fa sallama alayhim, annabijo yaali no ha ɓikkoy o silmini dow makoy, nonno annabijo waɗata. ha riwaya muslim o wi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam marra ala ghilmanin fa sallama alayhim, annabijo yaali derke'en o silmini ha dow maɓɓe. abu daud filliri o wi anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam marra ala ghilmanin yal'abuna fa sallama alayhim, annabijo wari yaali ɓikkoy ɗo pija o silmini ha dow maako. riwayatu ibnu sunni, annabijo wi ɓikkoy go assalamu aleykum ya sufyan, ya jam yalla taɓi dow mon ya ɓikkoy ya derke'en, ni annabijo silminori ɓe. to kadi goɗɗo silminto ha dow ɓikkoy. e nonnon goɗɗo mo silmini dow ɓikkoy ɗo to na o julɗo bo sey rabbo o holla koy no koye jaborto. ngam shaykhani bukhari be muslim filli daga to anas nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wi iza sallama aleykum ahlul kitabi faqulu wa aleykum, to yimɓe defte cilmini ha dow mon on mbiya wa aleykum. e nonnon o andina hande ɓikkoy man bo ala hadise walla tabda'u lyahuda wannasara bisalam, wato ɗo bo kadi o matina ɓikkoy o yecca ɗum. ibnu sunni wato goɗɗo to laatake butuliɗo, wato o silmintako ha dow maako be geddo allah mo ɗo ɓornotiri be geddal man wakkati man fu, bana fijowo dare karte ko nandi e man. ibnu sunni filli daga to annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi man ajaba salama fa huwa lahu wa man lam yujib fa laysa minna, o wi mo jaabi silminago ko o jaabi man mbar jaari man je maako, e to o jaabaki bo o wonday be amin. to ɓe cilmini dow ma sey a jaabo kadi.
ma aksara alladhina wato ko duddini himbe be asilmin to jabata wato be anda hala nediji islama be don jankiri ko annabijo wi sinanon goddo to ni o yankirai ko annabijo wi gam to asilmini do mako ka o jabante no hunde man yotti fu asilmini ha do mako a jullo kam wato o jabante caka didi on wondon imma o jo inaya jullo imma bo o jabay ko annabijo wi to ni asilmini o jabanayma to kadi illa inna awla an-nasi billahi man bada'ahum bis-salam mo buri hanugo yimbe be Allah mo buri wondugo be Allah kam mo fuddi silminago on ngari on potti odo silminaki ana silmini anon kadi buri rabbo do se o hollita bikkoy wato yakeji don khassa ha silminago wanyabo tata goddo silmino bana to goddo atay mo don nanga bana to don haba o suudu bana to don nyama to ayidi asilminta to asilmini bo wajibai do mako ru'ita bana hande goddo to do janga alquran bana to do inna Allah do wada zikri mako bana to do wada labbaika hijju bana to do khutba ha jumbare bana to do waza ha julurde bana to do jangina bana to do wito bana to do wada bahsu andal bana to do setina bana to do darna julde bana to do suklori be hunde wonde fere haaje mako ko je duya o do sukli ayi o do sukli to ko hande o do suklori be kiita ko nandi be man to ha irim ko nandi banni do ganyaadum asilmino ha dow mabbe to ayi be do cukli banni man do amma to fototiri asilminake bo kambe man do wajibai be ndudditane wajibai ha dow mabbe be ndudditane silminago man to kadi non silminago fere e dungtingo bo fere se hande goddo holla bikkoy kanko rabbo holla ko yala dungtingo na to awi assalamu alaikum be bi wa rahmatullahi wa barakatuh be jabani mani a sorko der sare nanon si a jama adkhul minastana allora adaki to adaro ban ko goddo julata farilla ko goddo julata farilla bo wadan minti joyi no famdiri pat allora asilmino dida bo adaro fa minti joyi allora asilmino tata bo adara minti joyi do on hande to e bima allora bo allora a hotata berna bo allawi ya ayu alladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum 3 marratin min qabli salati alfajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salati al-isha' 3 awratin lakum laysa alaykum wala alayhim junahun ba'dahun tawafuna alaykum ba'dukum ala ba'd كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم allawiha ayaka ya onon nubbin be nyame mon mari marabe mon be ndungtina on to be ngari nastugo be bikkoy ko nyufaki fu ha wakkatiji tati kam yake iga on julai subaha to be ngari ha mon se be ndungtina nden be nasta nonno yake on ciwto to gaylula cakanange do ko baawo zura wato e nonnon baawo julugo e shayi do ka pat se be ndungtina nden be nasta kadi to amma wakatiji ko lutti ka wala gacce kadi on don gondi be mabbe be nastan be ngurto be nasta be ngurto amma wakatiji di tati ka se be ndungtina bikkoy to nyufake bo se be ndungtina nden be lutta nastugo ko wakatiji manon en bolwi tati do iga suba julaka be yake gaylula be bawo julgo e shayi to wato no dungtinirta do annabijo sallallahu alaihi wa sallama wodi hande ha ko Abu Dawud fillani en goddo fere wari no ha Bani Amir wari o dungtini ha annabijo don ha der sare se o wi annabijo a aliju minastana o wiri be a aliju annabijo neli khadimu boymu wiya wurta yaw ha o do andumo no be andinmo no be dungtinirta a wiya mo o wiya assalamu alaikum adkhul ni on o wiyata se goddo go nani mo goddo go wiya assalamu alaikum adkhul sa annabijo dungani mo kadi o nasti dungani mo nasta kadi se o nasti to goddo wari man do o yecco inde mako ko bo tindinore mako ko be somore mako no heftorte ngam Bukhari be Muslim waddi hadisul Isra'i do ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam de wari be Jibrilu ha asama do de Jibrilu dabbiti be mabbita o tappi dammogal do be yayi mo man hadha dum moydo o wi hadha Jibril
be bimo wa man ma'aka mo a wondi bo o wi Muhammad on mi wondi. To banni ha sama ngo wari pat aseto a wari man do se a yecca inde ma min wayne on wari mi nastana to asilminake. Wari ya sahihaini daga to Abu Musa o ya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ande jodi no ha hunduko bundudum gisa anda ka Abu Bakri wari dungtini nasti. Abu Musa jamata dum moinde Abu Bakri dungtini o wi dum Abu Bakri on o wari o yotti o jodi bawo man Umar bo wari se dungtini kanyum bo se Abu Musa jamata an moy o wi min Umar o wi mo yotta o do jodo di be annabijo. Nden hande Usman bo waro e kanyum bo banni man. Wari ya sahihaini fain Jabir wi'ata mi wari ha annabijo sallallahu alaihi wasallam mi tappi dammogal o wi an moy mi wi ana se annabijo wi ana ka annahu kariya. Annabijo tokkiti do be an moy o wi min on se annabi ya min wato annabijo wani wi'ugo non don se a yecca inde ma hokka address ma a yecca bo no be keftirte. Yaake fere wodi hande bana masalan be jayma an mojo a wi Musa be keftata Musa do amma to a wi no alaji Musa be andi an tan alaji Musa ama be don se a wi alaji man kadi ko ngam na dum inde latinde wi'etende bo amma nde non no a heftorto do se a wi anon ma bo mande be do bi'e ustaz ko modibbo masalan a wi abe non man heba no be keftira ko ngam hande latay se wi bi'e da non bo amma a wi abe ngam no be keftira inde nda a heftorte do se a wi ande non man. To non no a wari ha sahihaini wato goddo dungtina man do nde tati ngam wari ha sahihaini daga to Abu Musa al-Ashari o ina laado Allah sallallahu alaihi wasallam wi dungtingo kande tati to be ndungani mama anasta to be calake bo a lorto a hotata a berna bo. To ma hakkunde dungtinande be dungtinande pat bakin ko goddo julata wakkati darde nayi en bi wadan minti 5 nden ka hande tati do minti 15 ta goddo tappa dammogal be holo bo tappa be hakkilo ngam wari be don no tappa dammogal ne laado Allah be hore koli banni salafu non wadanno be pedeli on tappirta dammogal. To kadi banni to goddo silmini man dungtini do bo darata ko tito dammogal se dakkito ha sera on darata ko tito yonde saare non se dakkito ngam fillama wato istizan do min ajli al-basar ko wadi goddo dungtinta do halata gite yi'a ko wanya yi'ego on ko hada yi'ego. E non no wi'ama annabi sallallahu alaihi wasallam wala tatul buyuta min abwabiha walakin ituha min jawanibiha fasta'zinu. Tangara ne ci e ha dede jolde maaje pal non garde hersera on den on dungtina to be ndungani on ma on nasta wa illa farji'u to be kadi on bonden bo on lortota on berna bo. Abu Daud filli wine laado Allah sallallahu alaihi wasallam to wari no yimbe o titata ko dammogal mabbe pal walakin o heeda hersera wakkire nyaamo ko wakkire nano wi assalamu alaikum den o dungtina. Wari ha sahihaini daga to Abu Huraira ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam wi ko moy wari delliti ha saare yimbe wato dagani be pusa gite mako wari o do laara non sorko ha nder saare wato se o daro ha sera do man do wato wiigo dagi be pusa mo gite do hande ko bo be ngawta mo gite dum man do ngam nyaddingo dum on na wiigo goddo wada non dum nyaddingo hala man on. To wari hadisi wal mani dala fi baiti qaumin fa faqaw aynahu fala diyata wala qisas ko moy wari delliti ha nder saare himbe nden hande be cufti gite mako be itti wala diya wala watitago kanko on toñi. To e mbimo lorto bo lorto Allah wiya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala aliya dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum urji'u farji'u wa azka lakum. To wiya ma on lorte ta on berna bo tata bo goddo berna ka derdabe wakkati men wadi mi juttinani on se on jaafo da sere men man sali wakkati mum amma en donno hande tokkitinde ngam ha en timminande on ha do en timminiri be hala nediji silminango kadi Allah cendo fondu en famnu en onon rabbo bi koy tiide kollane min bi koy jamin nediji di islam no hani koy ngona hebato koy mawni koy laato himbe laati be tilimbe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.